أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز لذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عند صفو عيد أبريل رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مكة ومدينة وجنير اتمت الني اتشفن الني اجوي يا دوري لنوغس اديدي لورو تتابرو ميلادي وجنيدي لنوغس الني ان افسر الدفتر ان تدل ان انها سورة البقرة ان بالنا هذا إسحاقي بني إسرائيل أن أمرا وإذاتنا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. جمراو قوي وإس سبتر أن بني إسرائيل وكما النبي صلى الله عليه وسلم سبتر وقت حكينا النبي موسى الكتاب دفتره والفرقان فودم دفتر من توريتا كو حجاجي لعلكم حقيقة أنون تهتدون أن كندتكم. وإس دو سبترنا بندر نعماجي دي الله نعمدين بهم بني إسرائيل آيات دو فوند جوكتو بي آيات يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم ne jokkan do maji don der nemaji man on jamira do siptirna be hambe bani israila be siptoro wakkatiyel jamira hokki annabi Musa alkitaba deftere tawreta to annabi Musa jamira inni mo hokkam mo deftere ko hokkam mo shari'aji diga o do ha Misra diga o wurtay ndende be wurti Allah halki fir'auna be jama'are mudum hisni be nden jamira o shikinani mo ina man bawo wadi mo sumi bal e cappan e nayi isaka en ngadi Kenya nden o sali o dilli ha ɗuru Sinaa totton on o jaɓi deftere tawreta o kanjo noni alkitaba deftere ɗo nden wal furqana ɗo modi ɓe waɗi bayaniji feere ha totton modi ɓe tafsiru ɓe mbi ko nufete be furqanu ɗum deftere tawreta man nufete woɓɓe nder modi ɓe tafsiru bo ɓe mbi a furqanu ɗum hujjaji on woɓɓe bo mbi aa ko nufete be furqanu ɗum mu'jizaji on woɓɓe mbi ko nufete be furqanu aa ɗum shari'a on shari'a annabi Musa ta yimɓe mako woni ɓe tafsir ni waɗi konngudi feere feere to se en laara ha nder qur'anu se en tawa jamirawo wakkatiyel go qur'anu mo waɗi ɗono ngal furqanu nden hatta hamɓe bani israila man jamirawo yecci ay ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم بالآخرة هم مؤمنون. ولقد آتينا موسى وهارون الكتاب فرقانا وضياء وذكرا للمتقين. أي جمرا ولوري حتى ما أهوني إن كتابه ويا أهوكي النبي موسى بهارون فو ويأتي فرقان كان يون دفتر مرد حجاجي e mu'jizaji de sawi bo kiitaji di sharia non hayre deftere alquran na kalima jamirawo jonande wakkati go furqanu nden hatta ko nufete be furqanu halunga sendidirgo gonga be fewre
kanyum to laari jamrano wi o yawmal furqani yawmal taqal jam'ani do wari hokkugo en nyalomare hala kita himbe badar jamirawo se waddi yawmal furqani yawmal taqal jam'ani nyalomare gonga sendirta be fewre kanjum woni nyalomare badar kenan to haddo moni be tafsiru be potti do ko nufete be nanta furqanu ni dum hujjaji nen bo margo latugo dum mu'jiza on nen bo latugo dum sharia on kanjum nufete hama ko annabi Musa kanjum jamrawi wa izatina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun haqiqa to on siptori ne makado do haqiqa bo mana on kanditoto on latoto der handitibe na'am وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. نندر كو جامراو سبترنا بني إسرائيل أي وإذ قال موسى وقت موسى وي لقومه إمبماكو يا قوم يا أنون إمبم إنكم نؤمنون ظلمتم أنتوني أنفسكم يونكي مودon bitikazi jogitaki mudum al idila ngari on rewandi on ngada dum detedo fatubu tube ila barikin faki takdo on faktulu bare anfusakum yonkiji modon zalikum bulwadum do khairul lakum qurani on inda barikum ha takdo on fataba alaykum se o jabana on tubu modon innahu hanko do huwa tawwabu hanko noni jabi no tubu arrahimu do da hinnejo annabi Musa do siptirna be jamrawi siptere onon bani Israila wa iskala Musa li qaumihi ya qaumi onon is wakatiel Musa nabi Musa o wi li qaumihi himbe mako ya qaumi ya onon himbe am innakum onon do an onon zalamtum anfusakum bittikadikum li ijla on toni yonkiji modon be nanta jogitaki modon ngari do jamirawo erni on hisni on toraji di fir'auna tawrata on erni on mayo maliya halki fir'auna on don dara nden inani on bo hokkan on deftere yerbi annabi Musa bo dilli yahugo jaba deftere nden bahaw mako on bo rewi ngari to kanjum annabi Musa nde warti o wiata on fa on toni yonkiji modon be nanta rewugo mon ngari do to en bolino issa ngari man Kenya dede no be rewiri ndi Musa Samiriyu an gon wadani be ngari man nden aiki leddi en bi be rewidi annabi Musa warti tawi be do man nden Haruna hadino ha hada be sali dum latani be halkere nden annabi Musa de wari tawi be banni on wi'ata be faabe toni yonkiji mabbe innakum zalamtum anfusakum bittikadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum ngam man tube hananta jawmi on bari'u do der inde jawmirawo wallahu al-khaliqu al-bari'u mana sifa on der sifaji tagdi ay khalqu dum je jawmirawo on ko doni tago to bari'u bo don nu fe fernu do hunde ndena alari asliba mana na o lari ha hunde fere o ferni de ba o ferni de der bawde mako kudra mako be irada mako kanjum on hanko annabi Musa o joni be fatubu ila bari'ikum tube hananta tagdo on do dum on woni tubu modon bo faktulo on ko bare yonkiji modon to hado en bolino sedda maka Kenya tubu be ikabu dum wondudum tubu ko nufete be tubu wartugo ha Allah hirita bo wadi aybe nden bo efta alcohol bo lorata ko hado aybe do nden ikabu bo kanju on yengiteki to yengiteki do wara none didi jamirawo wawan yengita ma ha duniya o yengite ha lahira do aybe dum a wadi goto to amma jamirawo se wadani yimbe ko wi'ete hududu haddiji to a wadi aybe kaza hitama kaza goddo to o yari mbal
sey ɓe ngaɗana mo haddi o ɓocceteɗo ɓocci 80 to bo o wujji haddi maako ɓe ta'a jungo maako to ɗum yetti ruɓɓu dinar to bo o mbari goɗɗo o mbarte to haddi ɗo sey laati kanjum woni iqabu maako ha duniyaru ngam ɗume hisna mo iqabu je lahira mana kanjum woni yangada maako ko Allah yangitirtamo ha duniyaru ngam hisna mo yangada je lahira to haɗɗo jamirawo ɗo mari bawɗe o jaɓi tuubu ma man amma o yangiti ha duniyaru o yangiti ha lahira fu ngam to o jaɓanayma tuubu tikkere on hoɗata dow goɗɗo to tikkere Allah hoɗi dow goɗɗo bo o sendiri ɓe hinne Allah reenu en to amma jomirawo sewiɓe fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum fatubu ila bari'ikum tuube ha jomi on ɗum on woni tuubu moɗon bo faqtulu anfusakum mbare yonkiji moɗon to ayare ɗo nde wangiti ka Kenya ayi jomirawo wi summa afawna ankum min ba'di zalikum la'allakum tashkuruna jomirawo wi sey mi yaafi on ɓawo on waɗi ayɓe ɗo ngam on yettamo to nden haɗɗo bo jomirawo wi fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum tuube ha jomi on mbare yonkiji moɗon mbarugo yonki ɗo kanjum on woni tuubu maɓɓe to haɗɗo modi ɓe wi kadi mon faqtulu anfusakum ɗo ko nufete hamɓe ɓe mbarta yonkiji maɓɓe kala mo andi rewi ngaari fu o mbara hoore makko woɓɓe wi aa mbarugo yonki ɗo ɓe yerda ɓe mbareteɓe amma bandira maɓɓe mbara ɓe woɓɓe to alari sifru takwiyin no wariri ha defte maɓɓe hamɓe yahudu israilinko en ɓe mbi ɗum suudu laawi nder ɓiɓɓe annabi yaquba ayi cuuɗi 12 nane ma suudu laawi suudu man on annabako wurtata bana laamu bo ɗo wurta suudu yahusa ɓiɓɓe annabi yaquba to ɗo ɓiɓɓe laawi hamɓe on hettini mbarugo rewɓe ngaari fuu to mbaruɓe ngaari ɓe ɗuɗɓe fottinama to a sendi bani israila geɓe 3 geɓe 2 fu rewi ngaari ɗutti yeɓre tan to ɗon jomirawo sey waɗi kiita maɓɓe ɓe mbarta ko e maɓɓe ɗon nden ba en mbi suudu laawi hettini mbarugo ɓe to waɗi ka mbarugo ha waɗi ujuneje ba en bolli Kenya nden ɓe ɗaɓɓiti ceeto annabi Musa yi bani israila timman nden tubani ɓe ha jomirawo sey yaafi luttuɓe ɓe rewi ngaari ɓe mbaraka man fuu to woɓɓe bo mbarama to haɗɗo woɓɓe sey heɓi tuubu maɓɓe laati mbarego woɓɓe feere bo heɓi tuubu ɓe mbaraka amma bo tuubu maɓɓe jaɓama to kanjum on fassara faqtulu anfusakum zalikum khairu lakum inda bari'ikum kanjum ɗo fa kanjum on ɓurani on ha bari'ikum taɓɗo on fataba aleykum so o jaɓana on tuubu moɗon innahu huwa tawwabu rahim innahu hanko jomirawo huwa hanko woni attawwabu jaɓinowo tuubu arrahimu ɗuɗa hinnejo to ayare ɗo moɗiɓe tasawufu ɗo hurande ayi nde jippiɗo bani israila إذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل وتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم way suufa ɗum ko en sey ɓe ɗo fassira ko nufete faktulu anfusakum ɗo kala ɓi adama nde oɗo laara yonki maako kiɗo mari haaje kiɗo mari haqqe nden oɗo waɗanaki haqqe maɓɓe fuu ha suufa ɗum ko en ɗum zulmu on mana o toñiki on ngam man noon o tuubirta sey o mbaraki ɗum on woni mbaruko kiɗo kanjum on haɗugo ko ki yiɗi haɗugo yonki ko ki yiɗi kaza ɗum dagi ɗum hamaki amma a haɗaki ki yiɗi kaza ɗum dagi ɗum hamaki a haɗaki ki yiɗi kaza ɗum dagi ɗum hamaki a haɗaki to ha ayi warti kanki yonki ki wala irada ko ɗume warti irada maki pat wati irada maki pat mayi to wakkati en man a mbariki to a mbariki zalikum khairu lakum inda bari'ikum kanjum on ɓurani on hananta taguɗo on to wakkati en on tuubu timmata haɗɗo on ya yotana kanjum joomu sawi man en andi o sendidiri darajaji yonki man ɗiɗo jeeɗiɗi woodi diga nafsu arande yonki ammaratu bi su'i nden lawwamatu nden yonki horhortohi nden zakiyatu nden radiyatu mardiyatu
nden fatkole fi ibadi fatkole jannati to kilati radiyatun mardiyatun ɗum on woni mana radiyatun mardiyatun ki yerdi Allah hakala halfu hakala yake fu ki arti ki yerdi Allah nyande yonki yerdi Allah foto ki wala irada mana ki wala nda ko ki yidi ko Allah yidi kanjo on ki yidi ko Allah waji bo kanjo ki wadi to haddo modibe sufadu ken hambe be don naftira be ara do be don biya faktulu anfusakum zalikum khairul lakum yande ambari irada yonki mada warti irada Allah kanjo noni irada mada ni shikenan to wakati man ambari yonki mada to nen alati nder jiyabe Allah famne na وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون جمراوي وي وإس أي سبتره ونن بني إسرائيل كوكمان النبي صلى الله عليه وسلم سبتر وكتين هم بني إسرائيل بلي لن نؤمن لك من انتاما عن موسى حتى نرى الله جارة هم لارا الله جد دون وانجي فأخذتكم الصاعقة فوقت يلمن سيرجعوا هوسبه وانتم تنظرون وندون دارا حتى هم بني إسرائيل باو النبي موسى ودني بتوراتا لو ودني بتوراتا وتاوي بدري وانغاري على كيتا توريتا داري وقت يلمن وارتي جوتا كالا چمولا با انتو تكا سورة العراف تو اي لو وارتي وسكني علي عجمن فالقى الواح وفي نسكتها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون تو وسكني على توريتا وسكلني على يمبي غاري وتوبني الله nden jomirawo wi'ata nda wattam mabbe nda kiita mabbe jomirawo hiitibe hiita mabbe be timmi tuubi jabani be tuubu dum de'iti nden kadi o lortini do tawreta o fuddi wazugo be hala tawreta be don der maka nden jomirawo lori umrimo hanko annabi Musa hambe bani Israel o subta yimbe 70 der mabbe to en bi dum shuudi 12 sai o hosi kala suudu fu yimbe jeego sai be jeybe ngurti be 70 de be wurti be 70 do sai laatake wakkatiyel man ɓe mbi o usta yimɓe ɗiɗo o ɓe mbi nder maɓɓe ɓe subta ɓe en ustata wala ɓe wawi usto yerdi kañum muñi sai Yusha umnu Nunin be Ɗaluta ɓe ɗiɗi Yusha wi kañum yerdi muñi jamirawo sai windani mo baraji man hokki mo annabaku non Ɗaluta bo wi muñi ayan ko bo jamirawo hokki mo laamu to haddo se o hosi yimɓe 70 ɓe mbi ha nder yimɓe mamma ndoɗɓe wi o subta sali e nder ɓere wawi ngari se o heɓi yimɓe 60 noni dotti en se derke en 10 derke en man nde o wari o hawti ɓe dotti en hamɓe se ɓe warti ɓe dotti en wakkatiyel man nden o dillidi be maɓɓe ha ɗuri Sinaa ɓe jahan ɓe nana wolde Allah to nde ɓe jehi ha totton ɓe waɗi ka nanugo wolde jomirawo se waɗi wuldere nder wuldere man se ɓe ɗo nana sawtu ha ɓe ɗo nana wolde jomirawo nden ɗi wuldere man sendi ɓe be annabi Musa nden ɓe ɗo ɓe ƴoni ɓe wi Musa wara fassitira ɓe Musa wari fassitira ɓe bolle jawmirawo no wayi ɓe faami nden ɗabi'a yonki he'ayɓe ɓe nani wolde Allah na hani ɓe ɓedda imanu to hamɓe bani Israila be ajrafa be ta'annutu se ɓe mbi lan numina laka hatta nara Allah jara kai min nuɗɗintama fa seto min laari Allah ɗo min nani wolde mako kam amma he ay seto min yimo so wakkatel may diga Musa o loyi jamirawo se riɓi riggango waɗi fiiɓe ɓe fuu riggango bo je marata yiite iɗum je en fasiri ñalamaje caliɗe sa'iga to kanjum en mbiyata felmango se wari fiiɓe wakkate noon ɓe pat ɓe maayi ɓe 70 fuu to wa antum tanzuruna to kiita haɗɗo Tahir Ashur o wi ƴamugo maɓɓe ɓe yiɗi ɓe laara Allah ɗo famna en Allah laaroto ɗum on ngam ɗume dalila bo ayi hanko annabi Musa fo ɗaɓɓiti o laara Allah hamɓe bani Israila ɗaɓɓiti laarugo Allah nen jomirawo mbari ɓe wakkatiyel man oɗe ke lori ummitini ɓe bo
sanadi ɓe ɗaɓɓiti ɗum ɗo tan to haɗɗo mu'tazilin ko en dow kalimawol ɗo dow ayare ɗo ɓe hujjori be ayare nde jomirawo nde annabi Musa rabbi arini anzuru ilayka qala lan tarani walakin anzur ila jabali ayi hanko o wi Allah hollamo o laara Allah jomirawo wimo a larata ko am amma laarugo seere to mu'tazilin ko en se hosi zahiri ayaje man ɓe mbi Allah larata ko ha duniya be ha lahira fu to amma ahlus sunna wal jamaa ɓe mbi a Allah laaroto ɗum ha duniya be ha lahira fu amma wala mo laari Allah ha duniyaru si annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɗo on aqida maɓɓe ko waɗi bo ɓe fassiri ru'ya ngam jomirawo o wi la tudrikuhu l absaru wa huwa yudriku l absara wa huwa lladifu l khabir a suratul an'am to absaru giɗɗe gite to ayiɗo yu basira hewtata ko jomirawo amma hanko o hewtan giɗɗe gite be basiraji fuu kodeke en tami fasirgo ɗum ha nokkure man amma ko jomu ibatu jannati wi wa ru'yatul ilahi bil absari tajuzu inda ali istibsari duna taqabulin aw ittisali bal billadhi yaliqu bil jalali fa innama ar-ru'yatu manan khulika fil ayni lil mar'i kat ta'allaka wa kawnu musa sa'ala al jalila في أمره غدالنا دليلا اسمثله لا يجهل المهالة في حق من كلمه تعالى ورؤية الإله بالأبصار نار جومراو بجد بصيرة تجوز دغن إن آل استبصار حامر بصيرة جمن كم دون تقابل أو اتصال نن جومراو لارا تاك تقابل ما يدو فمدو تيريني نا دو لارا الله نا الله دو لارا وراتاكو نم جومراو لا تهويه المكان جومراو ولا نكوري جل عن التمثيل والتشبيه وعن مكان يستقر فيه ني جوم ko rabi fiyen ko jamra o mawni mamgu mako ha sali awata misalu mako Allah do nanni be kaza warata ko non non bo awiyata ko tafsir tashbihu na yeru Allah warata ko non non bo awiyata ko jamra do no kire kaza to haddo kanyo wi duna takabulin aw ittisali bal billazi yaluku bil jalali jomira o do laro be no lebindirta zati mako tan no leɗinta zati mako to banni ala ribta Allah duna taqabul ayta balladina wa inma ru'yatu ma nan khulika fil ayni lil mar'i ngam koni ru'ya hunde on de do jongiti be gite nende do jongiti bo ko laroto dum fubo dum shay'u on gite shay'u on ko larete shay'u on mana tagadi Allah on Allah bona tagadi ba hanko on takko سوي هجما قادو وكون موسى سأل الجليل في أمره غدالنا دليلا لا تاكي النبي موسى وجمي الله ويدي ولارا الله كاي كان يمدو دم هجاون اسم مثله لا يجهل المحالة إرم النبي موسى نولادو الله نن بولدي داو الله نندر أولو الأزم من الرسل هوني لا يجهل المحالة ودلتاكو هون ريويني تو أندي لارغو الله دي دمنو داولانو جميل الله أمبي أنا بوين ببوري سنة بدورو مانا أمبي بأندي كو دغانتا الله بأندي بو كوريواني الله أندوغو الله لارو تو كنجو أدي ودابيتي ولار الله تو أما حالي ودابيتي ولار الله جمراوي ولار تامو حالما نم هنكو رؤيا ودابيتي أي ربي أرني أنظر إليك أرني أي هلا ملارما أي رؤيا تون عندي ولي أرار آل ماضي ولما طالب مفعولين ذي الفتح انتما سوف دكون هم بكولا كو لإراب أيتادو وسبتا بفيرة نادم لإراب بيت الله بابا ميدي جنگو بول حتى ميدوماني هكي سمن ندو ولي أرار لماضي ولما طالب مفعولين ذي الفتح انتما أيضا كيتا نحوون أما ونفتر دم هرويا كانارو تو هانكو نبي موسى رويا ودابيتي تو رويا وداتاكو تو رويا ما مانا وداتاكو با نو ودابيتي رون وداتا اللارو نبي جمال صلى الله عليه وسلم نجبراوي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا له لنريه من آياتنا جبراوي نغمي هلا مو آياتنا to ay ru'ya man jomirawo naftiri haɗo to seedey hasiyako araman a tawata ko ayare hollima ndano Allah annabijo laariri jomirawo to ɗo ha hadisa heji en tawata ɗum amma ha ayaje man
ko o sappi en ni summa dana fatadalla fa kana qaba qawsaini aw adna wato ruya woɗanta ko zati ɗon ko famete to amma ta en luggina ya daɗa hakkiloji meɗen to haɗɗo amɓe bani israila nde jomirawo subtini ɓe subti ɓe 70 ɓe nani wolde jomirawo ɓe wi heayɓe se ɓe ɗaɓɓiti ɓe ndaara Allah nden riggal ngori fiiɓe mbari ɓe fuu wantum tawduruna on ɗon ndaara on bani israila on ɗo yo ko faɗi ko kuma an annabi Musa ɗo laara ko feƴƴi ko kuma unzuruna ɗo je shahiduna on ɗo shahidi issa kaɗo ɗo ka laati ko ɗum feƴƴi to haɗɗo summa ba'athnakum min ba'di mawtikum ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون ثم هوتي بعثناكم من أمنيهم من بعد موتكم أو مايد مودن لعلكم حقيقة نون تشكرون نجتن الله جميرو waɗani ɓe mayde haari gangoɗo to haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe wi aa na ɗum mayde ba nder modi ɓe tafsiru ɓe wi ɓe faɗɗi faɗɗugo on to amma to en hosi zahiri ayaje en tawan mawtu jomirawo wolwi ko deyke ɗo yiɗima jomirawo ɗo ƴonnana ɗum mawtu wa huwa alladhi yatawaffakum billayli wannahari ko summa idha antum takrujuna ay jomirawo wi oɗo mayna on jemma be nange fu to nden fa sabatkum musibatul mawti o nandi be maji jomirawo ɗo yiɗima allahu yatawaffa lanfusa hina wallati lam tamut fi manamiha ay ɗo yiɗi jomirawo somiri ɗum mayde goɗɗo feere to ɗani ɗo mayiri non amma wallati lam tamut fi manamiha to yonki mayayi ha nder ɗo yiɗi muɗum ɗo nden ayi kita man ka dilliri banni to haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe tafsir se mbi aa ɓe faɗɗi on tan ɓe fini amma zahiri ɓe mayi on ngam mayde ɗon none ko waɗi ngam woɓɓe fassiri ɓe maayi ko watta ñalawmare be kuje ɗo jemmare mana sa'a 24 ngam hamɓe bani israila nder qissaji maɓɓe ɓe wi ha o maayi ɗo ɓe maayi ɗo ɓandu maɓɓe ha fuɗɗi canjugo nden hanko annabi Musa o waɗi ka torugo Allah o wiyata andi bani israila ɓe mbiya mi subti suɓaɓe am mi yehi mi mbari ɓe law shita halaktani min qablu atulikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna anta khairur rahimina ay o wi atulikuna bima fa'ala sufaha'u minna kadi ngam juha en ɗo ayan ko nabi Musa ni o tori Allah ummina ɓe to nen jomirawo ummini ɓe ɓaawo bo ha ɓandu maɓɓe fuɗɗi waylutugo kañum ɓe wi ɓeɗo mari nonde mayde hamɓe bani israila man dede yimɓe 70 ɗo ɓe fini amma a laran alama mayde ha maɓɓe woɓɓe yehiri banni bana yimɓe ɓen tammi taw ko qiita muɗum ha nanta surnode surol bakara man toon wurtuɓe ɓe doggi ñawu gasidam nden jomirawo mayni ɓe nden jomirawo lor ummini ɓe ɗo to haɗɗo hamɓe ko modi ɓe fottini ɓe maayi ngam mayde ayi ɗum darugo ɓernde on fa yimɓe ɓe mbiyata physiologie ilmu wasaif al a'dha' al bashariya ɓernde on darata ngam nane ma ɓernde kayre on fiɗata ƴiyam to nde fii ƴiyam sei dogga ɗo nasta ha kala loñorɗi ɓandu fuu kañum ɗo tokka nder ɗaɗi nden ɗaɗi ɗo ɗiɗo geɓe woodi ɗaɗi gomoɗi ɗon woodi cewɗi ɗon woodi ɗaɗon gorkon feere ma gite wawata larugo amma pat ƴiyam ɗo yaha to ƴiyam ɗo kanjum on ba'isul hayati kañum watta ɓandu fuu ndu ɗo firita kañum tawa kadi feere to a jooɗi neeɓi ha kosɗe maɗa ƴiyam doggay no hani sei tawa kosgal man ngal accan huugo to haɗɗo ɓe mbi ɓerɗe maɓɓe on dari nde ɓerɗe maɓɓe dari shikenan sei ɗum laati ba mayde ha maɓɓe ha ɓandu maɓɓe fuɗɗi waylutugo don jomirawo lori ummitini ɓerɗe maɓɓe ɓandu maɓɓe sei lori fuɗɗi tukugal to hasili ayare man ni jomirawo mayni ɓe nden ɗo lori yo yeɗiɗi ɓe summa ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun jomirawo wi mi ummini on ɓawa mayde moɗon ngam on yetta Allah ko haqiqa noon nden on yettan Allah to haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe tafsir wi ba'athnakum ɗo aa nde jomirawo ummini ɓe ma ɓe ɗaɓɓiti jomirawo waɗa ɓe annabo en jomirawo sei lori waɗi ɓe annabo en man ay kin nder timmudugo ne'emaji waɗani bani israila be ta'annutu maɓɓe be ajrafa maɓɓe ƴaggare maɓɓe satugo haaliji maɓɓe amma fuu to ɓe ɗaɓɓiti hunde Allah ɗo waɗana ɓe to kañum ɓe ɗaɓɓiti ɓe wi ɓe nuɗɗintako sei to ɓe laari Allah nden jomirawo jippini
felmango do mabbe mbari be fu woni gango mbari be fu mabbe ndellori yeditini be ngarti ay yimbe summa basnakum badi mawlikum la'allakum tashkurun وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون جبرائيل وظللنا مدونين عليهم do mabbe al ngamama ruldore wa anzalna mi jippini alayhim do mabbe al manna modono wasalwe be cholli shaadi kulu min rizqi rabbikum nyame diga risku jomi on washkuru kulu min rizqi rabbikum kulu min rizqi rabbikum kulu mimma razaqakum Allah wa sallallahu alayhim al ngamama anzalna manna wasalwe kulu min dayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna jamira fi wa ma zalamuna kulu nyame min aybati go sheni di marazaqnakum do wali riski on wa ma zalamuna be to nyaay amin mana walakin haqiqa ambe do kanu be lata ke anku sam yonki jiba be yazdimuna be to nyake to haddo jamira do bedda wangiti ngo neemaji di nemi dini be hambe bani israila wa sallallahu alayhimul ghamama jamira lori wadani be dawdi hambe annabi anko adabi musa de wurti e misra modi be tafsir senditi bi a dawdi do wodi do fiyani be lemaru halanta sahara on nakab jotta asina do sahara usina hakkunde misra be palestine to serul dere wadi jippi hado lemaru mabbe man do downani be to nde be laari rul dere do dilli patto be andi be umra mabbe dilla on do sebe nyobbale maji mabbe be dilla to habe laari rul dere man dari fu sebe lora be gara be tiggale maji mabbe totton to selati kan yon dawdi mon o e bon bi a do dum wadi zamanu tihu zamanu wembere on jamira do nani be man ngam to alari kisaman ayi hambe bani israila ndebe lori be ngarti banni diga duri sina warti be me chapane jedidi mayna be lora ummitine do be warti nden jamira umri be hambe bani israila be yaha be haba be nanta jababiratu be nyama guroni tengo ari ha udus jottado fo kuma baitul muqaddas man amma do heddi be ari ha ma jotta pat warti dum ro gotel wo be mbombi ander modi bo wuro modi be tafsiru be bi wuro wi tengo hulwan kango on jamira umri be be nyama to ay to alari suratul maidati atawan jamira hosi be hambe bani israila istafara naqiban فقال الله لنا إني ما أكون لنا أقامتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم لو كفرن عن سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومن كفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا أليم أي آتو هم بني إسرائيل جمرا سبتي بسبو يديدي النبي موسى سبتي سبو يديدي نوكا با أمبي كلا لن يلفوه سيغوتو كلا لن يلفوه سيغوتو هبه تشكي بسبو يديدو دبه تشكي بسبو يديدو لطن ننوي ببيها بنغادا تأسي mana be habe ngada tajassusu be widita asirce do nyukkude be kefta asiri yimbe wuro ari haado to on be jahi modi be issaji do bollo duddum amma sahata ko goddum be jahi be tawi amalika ku goddo goto o hosi be o wadi be hajiba mako o bili be do wara ledde dum baddum sahata ko dum israeli keje ngam asru tadwin wakkati en dum fiddi windugo winde mana hijra annabijo didabre yahugo tatabre mana qarnu didabum yahugo qarnu tatabum kanjo no ragare Umar ibn Abdul Aziz lamido julbe khamisul khulafa an kon umri dum fudda tadwinu dum fudda windugo hadis ayido don o windini Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ha Madina ko wadi ngam ussasu heewi wuro don Basra be Kufa julude Basra be mirbadu mudum fu do mari amida do mari pilaji fere do pila modi bo tafsiru do fila modi bo hadisi do fila shuara'u do pila dum do hebbini nder pilaji man wodi pila usasu on mana hokkobe isaji tan do haqqi isaji do ataw goddo inde mako o qasu ha o qasu do atawon o heban asli gotel
amma sai wada ka wadugo mubalaga ha o wurtina issa mana asli maka ya warta dum kazibu dum buhtanu tan to sai wa fotiri zamanu issa wadi tarwiju dum zamanu monon zamanu tadwinu bo fay wakkati non bari ka windugo to haddo duddum fu nasti nder walli fa dum nder defte amma to alaare nder wodi be walli fube jahizu amrum no bahar hanko don nder modi be seki hanko qaida woni deftere makko don hayawanu qaida no walli firindema a tawno day ha do nagdu mana o do tencha sai to hokki ma habaru sai a tawa karshe habaru no wi'a ma dum fewre on ngam goddo wari wimo na yimbodi do mari ko e didi ba wi ko e didi na to be hore to nyamirta se o wido nyamira be ko e man didi fu o wi to be hore to ngatirta o wi do ngatira do jemma do bo do ngatira nange so wi to wicco bono e mari o do ma se vi mo wicco gotel so o jali o wi faiza huwa abzabu sakalaini mi tawi mo buri fewugo habi be adam be ginnaji fu to ni wa heri do deftere makko to waddi ki so timmini so tenchaka se to waddi ki so timmini so tenchaka do asru tadwin lowi duddum hander defte lowi duddum hander tafsiruje lowi duddum hander hadiseji amma sahata ko to Allah riski goddo aklun salimun ko kuma o andi qawaid ko dawabit je seko ko hefta hunde le sahan ko ne sahata to onani kisani heftan ka sahan ko sahata ko ngam qara'in don woni ko wiete karina to ta tokki karina ayana taw hunde do ko ne sahan ko ne sahata ko to en laari babe mbiri kisaman yimbe sappo e didi be ngari be fotti be goddo fere goddo man o do rondi mba ledde mako nen o laari badum yimbe no kono bakuje na o hosi o bili do ware ledde mako o hosi o wi debbo mako hamde wada daddawa defina be nini to a laari si ataw dum kissa fewre on ngam wala no sahira to goddo do kam hanko fere mako na ha zamanu man ko yimbe man fu no woni to yimbe mabbe fu mabbe ni be woni to noy on rayuwa mabbe woni no ngena mabbe woniri be nan tan yimbe dilutube do hado to tokki dum karina jiro se ataw ko lano kissa man sahira to ko nufete ha majum ni dum jababiratu nana yimbe on marbe sembelamu marbe hadara hander wuro ari haa den hambe lamata wuro man be do mari bo gasi do bo ko goddo wara nyaamadi se to goddo cembiddo to kambe ni be sappo e didi annabi Musa lili nde be ngari be mbiata ay tatonon en tawon ka suratul araf to isab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'iduna أي يا بني إسرائيل اذكروا نعمة الله إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قال رجلان من الذين يخافون عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون أي همبي Dembiata ay annabi Musa on en tan isaman timmuduka nastugo wuro man ha surol to suratul araf to Allah yani ka suratul maidati kambe be mbi de annabi Musa subti e sappo didi be ngari be gaddi habaru gure no woni si annabi Musa to tabe hecce yimbe mabbe ko hullata dum be hecce yimbe ko senata dum tan to nder mabbe yusha no nonin be kala dum yu fana be dido hambe sebe tokki umroje annabi Musa luttube bo sey yetti be modum wallahi ta yahe to on yahi mom foto on nasta yimbe do be baran on daano be wayi o hullini be to wakkati la nabi Musa siri kono wiibe be dilla sey be mbiata kay hambe fabe yata wodi yimbe don kaza en jabbarina lannat kula hamada mufiya fallu yimbe do nder wuro min fami nasta tawro ngam man isa man taw rabbuka faqatila innahu laqaidun yaw ambe Allah ma on hawa non kam do adoni to kala rajulan min alladhina yakhafuna an amallahu alayhim kanjum worbe dido nder mabbe nder hulobe Allah nder be Allah neemi dini be annabako kanjum yusho woni be kala dun yufama udkulu alayhim wa fi zata kantum fa innakum ghalibun naste to on nasti on jarata to doddo non ne be ngibi banni jemira se tikkini be nden 40 sanatan yatihuna fil ardi fala tasal al qawmi basuratul arafi to qawari jamira se wadani be wembere duubi 40 be don bembi be don der babal gotel be salay farsa ko jego
farsaku jeego mana to weeti fajiri ni ɓe dilla habe ɓe jippi fu jemma seɓe taw ɓe ɗon no nokkure ɓe ngoni man ɓe dilla habe kikkiɗori fu ɓe taw ɓe ɗon nokkure ɓe ngonnon to nden jomirawo yecci annabi Musa yecca ɓe to fa hamɓe ɓe membuɓe ko waɗi jomirawo tikkani ɓe ɓawo neman jiɗo pat ɓe yettayi to jotta ɓe kam yembere heƴi ɓe accata ko nokkure ɗo ɓe nastata wuro man wana se to ɓe timmiɓe fuu maɓɓe zuriyaji maɓɓe dañeteɓe hamɓe on yata nasta wuro man to nder ɗon on kadi jomirawo se waɗani ɓe nemaji ɗo o sallallah alayhimum gamama ɗon ɓe mbiyata to kadi jotta kam min ɗo haɗɗo duuɓi 40 kam no min gatta be nangue jomirawo se yerɓani ɓe ruldere wari ɗownani ɓe nden ɓe mbi to kadi ko ɓe ñamata jomirawo se hokki ɓe mannu be salwe nden ɓe mbi ko ɓe ɓornata jomirawo se waɗani ɓe limse ɓe watta dotti nden ɓingel bo limse ɓorni ɗo kanje on ɗe ɗon mawnida be mako ha o mawna nden e wi to ko ɓe yarata jomirawo se waɗi annabi Musa fiyani ɓe hayre wurtini coofi 12 nder nemaji je waɗani ɓe to kanjum on jomirawo yecci ɓe wa zallalna alayhimul gamama wa anzalna alayhimul manna wassalwa jomirawo wi o jippini dow maɓɓe manna wassalwa modi ɓe wi manna ko wiyete mannu ɗum modono ɓe ƴonata ɗum be fulfulde to waynaɓe fu ɗo andi ɗum ɓe mbiyata kodeke modi ɓe waɗi none feere ɓe mbi ɗum ɗo nandi bana njumri ɗum ɗo jippa jemma amma to nange waɗi ɗum ɓolwan feere ɗo jippa ha baafe to enen ni ha leddi meɗen ɗo mi anda ɗum ɗon ko ɗum wala mi anda to amma woodi ha ɗum woni kodeke woɓɓe nder modi ɓe tafsiri ɓe mbi a mannuɗo ɗum daweji on ɓen andi daweji ay ko ɓeɗo wasa ɗum wasugo ngam dalila sahihu muslim waddi hadis on ko jaɓa ha ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam o wi alkama'atu mimma anama allahu bihi ala bani israila ma'uhu shifa'un lil ayni annabi sallallahu alaihi wasallam wi alkama'atu daweji ɗo ɗon nder ne'emaji Allah nemiɗini bani israila be muɗum nden ndiyam daweji mai ɗo nyawda gite irum gaburu gise to ɓoɗi ɗo to ɓiɗɗi ndiyam man simtini nyawdan gite bari ha sahihu muslim to amma modi ɓe sewi aa ko sappete haɗɗo na kamatuɗo kanjum woni mannu ba aa kamatuɗo ɗon nder nemaji ɗi bana irum nemaji ɗi Allah waɗani bani israila ngam daweji ha ladde on ɓe wasata a awata ko fuɗan nden bo wala ko yalima se to a reni ɗum kanjum fuɗanta hoore majum ha a irti ɗum fu bo a wasan ɗum a ñama to amma ko nufete be mannu ha haqiqa ni ɗum hunde on nde jamirawo jippini diga dow kanjum on bo ɓuri yaadugo ni ɗum ɗo wayi bana njumri amma ɗo mari lammengel jippata to weeti hamɓe bani ɗum ɗo jippa bo diga ngasugo buulol kanjum on ɗellutugo buulol ha bo fuɗugo nange se bani israila ɓe mofta ɗum ɗum fu majum kanjum on woni nyamdu maɓɓe wa anzalna aleykumul manna wassalwe bo colli caaɗi to colli caaɗi ɗo woɓɓe nder modiɓe hirmodiɓe ulum tahirum no ashur o wi'a ala ɗo farta colli man wata ɗum gerle amma gerle ndiyam na gerle ƴolde ba to gerle on se Allah yerɓana ɓe to weeti fajiri ni se ko moye nanga ko he'ata ɗum to nangi ko he'ata ɗum ni shikenan se ya sa'a muɗum ñama o e bo wi'a colli man ɗiɗo jippa ɗo ɗi caaɗi diga asama kanjum jomirawo hokki ɓe mannu ɓe salwe wa anzalna aleykum manna wa salwa kulu min ɗayyibati ma razaqnakum ñaame nder ceniɗi ko Allah riski on ɗayyibu ɗo mari mana ɗiɗi a ɗayyibat ɗo mari mana ɗiɗi ɗo mari mana dagiɗum ɗo mari mana belɗum to haɗɗo ni hosan ɗiɗi fu nda ɗum dagiɗum ha Allah nda ɗum belɗum bo kulu min ɗayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimuna hamɓe fa be nanta hokkeki ɓe manna be salwa ɗo wala ko ɓe usti ha laamu Allah wala ko ɓe usti ha nder nde saari Allah wala ko ɓe ustani Allah ko kuma wala ko ɓe tooñi be dedei ta annutuma ɓe ɓeetare maɓɓe so yonkiji maɓɓe tan ɓe tooñi walakin haqiqa kanu ɓe laatake anfusahum yonkiji maɓɓe yazlimuna ɓe tooñata nam وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فقولا منها حيث شئتما رغدا وادخلوا باب سجدا وقولوا حدة يغفر لكم خطيئاتكم وسنزيد المحسنين
وادخلوا باب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلا منها حيث شئتما رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وخطيئاتكم وسنزيد المحسنين. جميرا في وإذ سبتوري أن بني إسرائيل حكمان النبي صلى الله عليه وسلم سبتوري وقت إذ قلنا من بي ادخلوا نستي هذا الباب نالدو دمغا كنجون ورو أريها أدو fakula min ha nyame hande ruro man hay su ciitum ragadan ko on jidi fu nyame do dum pecidum watkulul baba sujjadan naste bo dammugal do on do sujjidi wa qulu bi e hiddatun kalimol libanol zinuba ko kuma kalimol hidda yughfar lakum qadayekum jamira se yafa non zunubaji modon wasana zidul musinin jamira vi mi beddana no wonani be am kam to haddo ayare do do sawi timmitingo issakaya todo do ayne jomirawo wiiɓe hamɓe bani israila ɓe yaaɓe nasta wuro man ɓe sali yen jomirawo waɗani ɓe wembere duuɓi 40 ha nder wembere ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe maayi dedey yeddunoɓe allah ɓe pat wakkati nder duuɓi 40 ɗo ka wala mo lutti so yehi warti wala luttuɓe sey jiilul jadid mana waldeyu hesru dañaɓe nder duuɓi 40 man haɓe tan lutti to wodi hibbe ni se dido yusha no nunin be kala dum no yufana se Allah wadi handata nder dubi 40 to ton annabi Haruna mayi annabi Musa man be hore mudum nder dubi 40 man mayi warti be jabi annaba kuni annabi yusha be annabu kala bu be didi abe on efti dongal annaba ku nden hanbe on jomira lori nder dubi 40 timmi wembere timmi be atofa be timmi hesbe nden jomira lori leli be do be ngara fa be nasta wuro do kanjon utkulul baba naste dammugal wuro do mana naste wuro man fakula min haysu shi'tum ragadan nyame ko on yidi fonde wuro man mana wuro man go dangnani be jamira dangnani be go dum dala go be nyama ko be yidi fonde mago ragadan peshidu watkulul baba sujjadan amma wakati on nasata dammugal do on laata on do sujudi sujuda in hina'in on do sujudi do on don turi ni on do yankini do tawadu on nastirta na way sujuda je tinde ba sujuda je tinde kanyum je Allah tan hettini be majum to nyande go en tammi wadugo darsere do majum to Allah yardi ha fassirgo ko ni sujuda ngam ulama o modi be zamanu be hefti hikima ko wadi Allah wadi hanko tan sujudante ngam sanadi ko wi'ete nasiyatu la nasfa an bin nasiya haddo ni do ngam ngandi ambe modi be science be do senditi ngandi kaci ay be physiology do kala nokkure fu wodi ko huwata to dede qararu bi adama pat mana qararu ko a hosata mataki a wadan ko a watta a yahan ko a yata a huwan ko a huwata fu ha dede tinde do woni to kanyum nder hadisa je annabi tawan wodi ha annabi sallallahu alaihi wasallam wiata nasiyati bi yadika madin fiya hukmuka wa adlun fiya qada'uka mana nasiya do ha totton on ko dume woni to kanyum jomirawo umri dum sujuda to ha sujuda do ay dum yankinana ko jomirawo hanko tan mari nasiyatu kanyo to goddo sujudinamo nden ha yimbe science bo be bi babal man do mari haaje heba shuhunat al kahrabaiya wakatel man heba di am dirta nasta babal man pat lata babal man ngal do mari charge nden numo ma do wodi wakatel man to kanyo wadi be jami jomirawo hato buri battugo be wi wakati bi adama sujudi to en ngari hama kani to Allah yardi am bolon to watkulul baba sujjadan do sujuda in hina'in do turuki on be nasata nen waqulu hidda mi'e kalimol hidda do mana majum dum haddu zunubi mana libe go zunubi moyta ay beji amma modi be tafsir wadi kalimaji dudum bana hasanun abil hasan tabi'a jomira umri be bi'a kalimol hiddatu man be nasida to be wari nastugo be do sujudi be do bi'a hiddatun ha be nassa amma ikrimatu nder fukara be Ibn Abbas o wi ko nu fete be hiddatun do be bi'a kalima la ilaha illa Allah lituhadda bihi zunubuhum be bi'a kalima la ilaha illa Allah ngam kalima do ngol ripa ngol ittan ay beji mabbe fu nden nder modi be Ibn Abbas o wi
istaghfiru rabbakum bima tuhiddu bihi zunubukum mana be tabbitira jamirawo fariwe ngam ko libanta be zunubaji mabbe to anni kalimol man ko rifete amagol kalimol libugo zunubaji on to yidi be lafzu majum mom ngam wari hadir hadiseji jamirawo wi'a hiddatun be nasta nde be ngari sembe do bi'a habbatun min sha'iratin ko min sha'aratin habbatu hindatin min sha'aratin yadu ya gabbel alkamari ko gabbel alkamari diga sha'iru be wadi ka jonugo ni inde nyamdu jamrawo be biara ka jonugo kalimaji libanta be zunubaji ta'annatu mabbe hambe bani israila to hado qulu hidatun yughfar lakum qadayakum wa sanazidul muslimina fabadal wakati wadi to se an dara haddo ni kadi wodi jamdi donno ko ogorgo jen jabade bismillah. Assalamu alaikum. Wodi mo yerbi modi mo yerbi jamol o wi dume on hukunci goddo be wado hayla o yoban sumai amma o yobata julde to kitama ko Allah on hitiri banni ngam hambe robe jamira windani be hayla waɗani ɓe hayla feɗɗan ha maɓɓe kanjon iyam waɗan ha maɓɓe kala leyru fu to amma julde ɓe yoɓatako amma suume ɓe yoɓan to ha nder modiɓe ɓe mbi sanadi man ko waɗi julde nde wakkati wayi ha hawwa'u ɗum fuɗɗi dada julɓe ɗum fuɗɗi ha hawwa'u nde julde wari sei o ƴami Allah sei o waɗi annabi adam ƴamanimo jibrila ƴamanimo jomirawo nda ko feɗatama ko o juulanna jamirawo wita o juula nden nde suumay waɗi sei o ƴamay sei o ta'i suumay to nden jamirawo waɗanimo itabu wi o yoɓa kanjum waɗi hamɓe roɓe ɓe yoɓata julde ɓe yoɓan suumaye woɓɓe feere wonde waɗimo ƴami seyda aicha ƴamol ɗo nde o ƴami seyda aicha ƴamol ɗo abou dharri sei ɓe mbiyatamo Mu'adh ibn Jabal ƴamimo sei o wiyatamo a haruriyun anta an ka nder yimɓe haruriya mana a kawarijinko en nder kawarijinko en a woni na sei o wiyata to ɗum ɗo fe'ana min ƴami annabi jo wiya min yoɓa julde min yoɓa sumay amma ta min yoɓa julde ɗum kiita Allah ni ɗum woni to ɗum liñatake bo amma hamɓe hawarijinko en debbo yoɓan julde ba yoɓirta sumaye fu to ɗo on jawabu man ɗiɗaɓol man o wi modi bo noyi ba goɗɗo wi debbo mum waɗi kefergal dow debbo man kanko to debbo mako waɗi kaza to bana ɗum dada mako ɗo bo ziharu ɗum wiyete aɗon mbiya ɗum ziharu am waɗi ɓe kanjum jippini suron katsami ayi ummu jamilin hanko o waɗi ka be gorko mako abou jamilin nden ɓe ngari ha annabijo sallallahu alih w sallam eɗo fottira to o wi to o ɓatti ɗum ni bana to o ɓatti dada mako ko to o memi ɗum ba o memi dada mako to ayi ɓe haren ɓe karmotiri kamɓe ha jahiliya ɗum cergal on to goɗɗo wi debbo nandidini debbo be saaro muɗum ko be karamɗo muɗum ni o serimo on to nden ɓe ngaɗi ɗum nder islama on jamira se jippini kiita ɗo kanjum on ko woni dow mako kaffara to goɗɗo wi waɗi ziyaru be debbo mako ni kaffara mako kuje tati ko o rimɗina maccuɗo ko kuma o suuma lebbi ɗiɗi tokkidirɗi ko kuma o ñamna miskin en 60 sa'ewal kala miskin jo fu kanjum woni kaffara mako wakkati man timi ko to se en dammiɗino haɗɗo assalamu aleykum subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin